funnaange e hirnaange worgo jamalla ñalle mon bandiraɓe hettoroɓe en Europe Amérique Asie Australie Moyen-Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest a toon to dawlaji denduɗi kamɓe mbiyata ɗum e anglais United States jamalla ñalle mon mbimi e wimami jamalla ñalle mon jinnaɓe ɓiɓɓe badiraɓe suddiɓe israɓe jamalla ñalle mon helfaɓe diine helfaɓe aada jamalla ñalle mon bandiraɓe hettotoɓe Piindi TV yontere foof lawol gotol e oɗo saaha taw ko ɗo e Piindi TV e gardugol mawnen sehil men katante leñol woni Abou Samba Diop oɗon gowno ko kanko wawno salminde e oɗo heure taw koye o saaha taw koye émission Pinal e Ganndal walla hanki men gam fewnude hande men gam yaynade janggo men kono noon o tardi seeɗa udumere noon wona lomto bafal kono noon men essaye yaɓɓude e pelle makko ƴewde hol dewrewe ɗewo rewata e ɗewo rewdata e men eɗen dewreten ha mbawen yuɓɓinde émission o no hannirta ni en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Piindi TV yontere fo lawol gotol e oɗo saaha camaraman meɗen ko Fatou Ndiaye e Hawa Dia e Djiby Dieng international Piindi TV ko ɓeɗo hande jogani en kaɓirɗe ɗe ha mbawɗon yiide komin kalata ko mbawɗon heɗade sikala wona majjere awdi lamdi ko dalilu coñal moƴƴal so dundu fuɗe ɓernde ko ɗemgal fertoto ɗum lelwal ɓerɗe ko haltidde yidde ko diidol so diidima e ɓernde junngo heɓata saka momta kala ko dewɗa ha jiɗɗa doɗa ko tinnade hen tinnanɗa ko hoorema par ce que yidde ma nde tawno e nder jamanu walla saaha walla taw ni ko jaadigal walla keeri leyɗele walla keeri hakkude men e koye men walla hakkude ndimago e ñeñagu walla jinnaɓe e ɓiɓɓe badiraɓe suddiɓe israɓe walla taw ko toon to halifaɓe diine halifaɓe aada ɓe ganduɗa jogani en alqouranil karim ene kettani en e calɗi diine gueɗel hen foof ene jogui ko yaata ene jogui ko haalata ene jogui namdal ɗum noon en garti ɗo e Piindi TV gam wadde men jewte men ɗe kewɗen wadde pindinen janguinen gaboɗen hanki men pour hollirde hande men gam yeynade janggo men ɗum noon min calmini dendagal bandiraɓe hettoɓe no oɗo saaha en calmini mawɗo men Abou Samba Diop ene wawi taw koye lawol o woni o woɗɗani min beltima noon no fewi artude en hande e nder ɗo émission gardi ka ina laaɓi kam to jaranteɗen hande ɗo hay goto yedditaki nafoore wonde janggude ɗemɗe men gendije saabu ɗum ko jamanu wayloto terme men o ardi koye wayloji kumaɗo e bindi wona kattanɗo hunde fo hande ko ma jangge hunde fo hande ko ma hiise saabu ndemowo mo caggal uddoji nani namdi ko sagara debbo walla gorko bawɗo humtude hajuji mum e kala fannuji ndema taw ko kutortoɗo bindol jaasi fo Fouta hande ko ɓuuri feccere e mabɓe gona windoɓe ko ɗum kawral pelle Fouta gam ɓamtare fafde faminde dadi rendude men haare ene poti foof dole men émission men ɓennuɗo enen ceerno men khalifa général woni Abou Samba Diop en garino ha e toɓo toɓani ilam ilani toɓo haaɗe asaman ilam haaɗe maayo walo ilde pastel suuna yalti leydi sunare naati feela yeehi felore heddi ko beyi mbewni fulɓe balle walo kadi en walde noon en gartino ha ɗon e nder émission meɗen ɓennuɗo gam ganni men gam jaggodiral men e holno mbatten e holko gonɗen e holɗo gonɗen e holno gonirɗen e holto gummiɗen hanki e holto gonɗen e nadde hande e holko mbawɗen siftinde hande o hanki mum par ce que hande o ne jogui ko haalata ɗum koko wona mais hanki o koko ɓenna caggal ko ɓenna ene yiiɗa artirede wonɓe hande ɓe jiiya hanki haade yimɓe hanki ɓe gasde hande par ce que yimɓe hande ɓe soɓe gase hande hanki ɓe soɓe gase hande tan hanki gasi ruttantake haltantake yimetake tindetake daretake siftetake ɗum noon ko ɗum tagui eɗen jiiɗa artude toujours e hanki men pindinen woni émission mo mbaɗanten Pinal e Ganndal enen Abou Samba Diop yontere fo lawol gotol e oɗo saaha taw ko ɗo e Piindi TV télé mo ganduɗa ketteteɗo funde gueji hirgueji daraniɗo ɗo fuutankagal eɗen noddi gendiyankoɓe men eɗen noddi haaliyankoɓe men eɗen noddi alɗuɓe men eɗen noddi yontaɓe leñol donc no leñol so ala galo ala gando ala jontaɗo ngol leñol mayat ɗum noon oɗo télé Piindi TV
joɗini ɗo ko leñol ngol joɗini ɗo ko hollirde gurdameje men joɗiri ɗo ko hollirde gonka men ɗum noon alɗuɓe men bisimilla mon e galle oɗo peewal mum bisimilla mon e liggotoɓe ɗo e ko liggete ɗo ko balle mon miijoji mon tindinoje mon jawɗele mon pulagu mon yidde mon neɗɗagal mon yidde mon hoore mum e yidde mon leñol ko ɗum tagui oɗo télé joƴinaɗo gam Fouta e Fuutankagal Pulaar e Pulaagu mbimi e wimi e wimami e ñiglara cakkude ko defo ko noon Djiby Dieng wi kono noon eɗen noddi alɗum men par ce que leñol so ala galo ala gando ala jontade ngol leñol mayat ko oɗon kalante oɗon kaldete koye mon faya koye mon umma koye mon ruttete ɗum woni Pulaagu ɗum noon oɗon nodda ɗo e Piindi TV ɗe gara toon ballodiren ɗe gara toon mbaɗon hen juuɗe mon ɗe gara toon mbaɗon hen miijoji mon par ce que miñum miijo ko miijo mawnum miijo ko miijo haqqille so miijota ko feɗɗitta ko Djiby Dieng jikke noon wonto ñallata jikke ne ñalla e leƴƴi ɗi jikke ne ñalla e leñol ngol ɗum noon en noddi dendagal Fuutankoɓe Pulaagu no fotiri ndimago e ñeñago mbimi e wimi e wimami gaare mbaɗe participé gaare ndende gollal gaare ɓamten koye men hay goto wawa ɓamtade tawa ɓamtani hoore mum tawa yiɗa hoore mum tawa wallata hoore mum tawa yiɗana hoore mum kala to goto men heedi dolnen ɗum ɗon neɗɗo foti jogito neɗɗo fof ko deftere neɗɗo foti jogito Allah hokkiri ɗum so woni to dokkireɗa ɗo min dewi caggal ma tan dolnat par ce que sa ala caggal tan ala haydara ɗum noon kala to neɗɗo heedi woni Pinal ko yimɓe kettu caggal mum ganda oɗo ngal ɗo dokkal Allah hokki ɗum yimɓe ndewa caggal mum dolnamo mawninamo e nder ko woni ko sa mawnimo mawna hen sa teddinimo tedda hen ɗum noon yowno neɗɗo jooɗa hen teddin neɗɗo tedda hen suur neɗɗo cuurɗa hen ko ɗum ɗon woni ɗo oɗo galle Piindi TV noddago mum e nder leñol ngol hollirde gandi mon ƴewde hanki mon no ñamra toon no jaara toon no hakkude leƴƴi kinɗe hakkude mon jammaji ɗi ñalawmaji ɗi subakaji ɗi kikiɗeji ɗi keeri hakkude mon e Allah keeri hakkude mon e koye mon keeri hakkude mon e jamanu mon keeri hakkude mon e kinde mon keeri hakkude mon e sahaji mon keeri hakkude mon e suturaji mon keeri hakkude mon e ndimagu e ñeñagu keeri hakkude mon e jammaji e ñalawmaji poode ɗe no mbayatno ni sa ari ha to jeeridi so ero yoni so ilam ɗam naati so ɗam bippi no wayata ni no kewmi wiide Abou Samba Diop ni taw keleli gummotoɗe funnague ne paye hirnague gummotoɗe hirnague ne paye funnague on irtillo on addude jirlotoɗo mo darotako sa ari wona an fewnata sa yi wona an firtata kestiɗi kiɗɗata ɗum noon eɗen noddi dendagal bandiraɓe Pulaagu eɗen noddi dendagal Pinal men e ñeñe men ƴeewen wallodirde e nder émission ngaji ɗi ƴeewen wallodirde e liggotoɓeɓe ƴeewen wallodirde e darde nde e nalankoɓe meɗen daraniɓe hokkude en message uji ɗi ganduɗa ene ɓennina wawde findinde leñol ngol ɗum noon Djiby Dieng aɗa wawi hokkude en seeɗa Pulaagu ha mbawen kadi miccorade hanki men gam fewnude hande men gam yaynade janggo men jarama Djiby Dieng ɗum ɗo jogui koko haalata wonko siftinte en e nder gandi men jamareɓe ɓe leƴƴi ɗi goto hen fof ko haalata ko yiyata e ko woni e dow muɗum ko ni tan fota yimɓeɓe mbawa dañde no guurdi yimɓeɓe mbawa dañde ko golli neɗɗo addiraka tan ene ñama tan ne yarani ɗano no fina neɗɗo addiraka tan ne waɗa ko bonni ne waɗa ko fota wonde walla ne waɗa no fota wonirde non neɗɗo addiraka ɗum adda ko neɗɗo ardi ko yo ar fewna hunde woda ɓe fewnani woda ko fewni woda ko ɗacci woda no ɗacciri ɗum woni Pulaar wiyata jooɗo walla gollal ummo ɗacca manote kasi gorel guelle fof en jogui ko yahata ko ɗum tagui e nder gurdameje meɗen enen Pulaagu ede poɗɗen ko darade e wallodirde e goto fof ɗo Allah henni ɗum ɗo wawa
darde muɗum en calmini bandiraɓe hettoɓen e oɗo saaha ko wayno fam Basir Diawen ka jaramadou Madina farmata Houraye Mamadou Hamad ka japate woni fama Dia debbo mum seno Boussoɓe séri Amadou Dia Djibril Mamadou Dikel Dia Abdourahmane Dia Idrissa Mamadou Dikel Dia en calmini ceerno Amadou Harli ceerno Mountaga Tall en calmini ceerno Alpha Bogoum Sérif Cheikh Oumar Haydara sénateur Samba Ndiaye oɗon gandi ɗeɗo balɗe en keeɓi kumal makko galle ceerno Mountaga Cheikh Oumar ko toon gonnoɗen e semaine ɓennuɗo e kumal ɓi sénateur Samba Ndiaye mo ganduɗa daraniɗo Fuutankoɓe ɓe mbima merci sénateur bandiraɓe arnoɓe foof beltanama no fewi sikala so tawi en darima en kuccodiri en ƴeewi sukaɓe ɓe meɗen hande kamɓe foof noɓe potiri ɓe guittama e nder ko gonɗen ko ɓe nanama e tubankori ɓe goni tubakoɓe ɓe gaddi jikkuji goɗɗi guure ɗe natti wonde guure ɗe hanki par ce que wonti ko etsuji wonti ko simaji so yi noon yimɓe ne jooɗoɗo ene jiiɗi uddidde hanki men ko sukaɓe ɓe ko tawi ko wona ɓe tawrani en wona ɗum gurdunɗen wona noon gurdunɗen en tawrani ɗum jinnam men tawrani ɗumen jinnamu men ɗum tagi jiɗɗen ubbidde gandi men hollude gandi men hanki men sukaɓe men ɓe ganda holtoɓe gummi mo anda to ummi anda to paaɗa tan ɗiɗi ande to paaɗa a anda to gummiɗa sa ronki ande to paaɗa an totata wonɗa jibje kono sa anda to gummiɗa anda to paaɗa sa rontima to paaɗa anda to tutoɗɗa ɗum tagi yimɓe jooɗi ɗo ene ƴeewa wadde essayé hollude yimɓeɓe hanki mumen pijirloji ɗi no émission men ɓennuɗo haaldi ni jammaji ɗi ñalawmaji ɗi no jaranno ni no yimɓeɓe jiidirno e nder kotki mumen nenam ko yumma babam ko bamma min komi an goto min foof ene lomto yolde mo tawaka ɗum ko jokkotiral Fuutankara jokkodiral pulagu jokkotiral neɗɗagal jokkotiral goto foof to heedi ɗo liggoro hinde tottande wasoro ɗum farnoro ɗum jokkira ɗon enɗam ɗum nde addi yimɓe jooɗi hande ƴeewa essayde yewtude e wadde hen doole mumen e darde mumen wadde hen temps mumen oppude haajuji mumen mbaɗa ɗum haaju mum eto sawru mbaggo waglitade tawre en juuɗe ɓolle ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe en oɗo saaha ko weltare tan mawde artude en ɗo e nder Piindi TV gam ƴewde yewtidde e bandiraɓe meɗen haalpular en gam ƴewde dobade haqqillaji ɗi beele ne wooda ko firti beele ne wooda ko goto fof faami hen nde wonno so haala ñawi yo nanɗe cellu nde wonno haala ko berlal so weddama ittata hen ko nafata ko nafata ko neɗɗo way noon neɗɗo ne hangue tawa ne daara yimɓe neɗɗo ne ƴoƴa neɗɗo ne finna neɗɗo ne welto neɗɗo ne ɗaano neɗɗo ne fina neɗɗo ne juuma aɗa yiɗi wiide Samba mbiya Kumba te pourtant an foof nder ɗemgal ma ko Samba won toon kono ƴeew yalti ko Kumba pawata hen ko Ndo sa fayi hen ɗo tan ɓe pamanima a fuujima ɓe pamanima wona ɗum jinnoɗa haalde ɗum noon enen kala ko kalɗen ɗo ko rewan lawol mataw wona ɗum jinnoɗen haalde kono so wodi to haala joofi tan wota so mawɗo ɗeeɓi haalde mawɗo ɗeeɓa famde ɗum noon ƴeewen wawde wallodirde onon yontaɓe leñol ƴeewen wawde wallodirde e sukaɓe golloɓe e nder pinne men e gande men ƴeewon gurnoɗeɓe juurɗe koɓe mbaɗata ko juurɗe toɓe goni to ɓe ñamata ɓe jarata ɓe ɗananaki leñol ngol ɓe ɓene karalleje he ƴeew ɗiɗo caméra ji ko ciɗɗo e am te ko ɗo oɗo pilson ɓe goni 24 heures sur 24 jamma e ñalawma sobo kay kikiɗe gam leñol ngol gam onon yontaɓe leñol gam alɗuɓe men anduɓe men gam ubbidde gandi men gam fewnude ɗemgal men gam wasde deƴƴude tan aduna ne ya ene yirlo ene moɗa leñol men ne moɗa ɓiɓɓe men ne moɗa jikkuji men ene moɗa aadiji men tan ha gonten goɗɗum enen giwen ko onon kadi ɗum onon kadi en iwdi tawi pourtant goto mum fof ne wawno hande wadde passeport muɗum yaaha comme tout le monde wiyano yilo yo ko yilte ko kono goto mum fof acci pour leñol ngol ɗum noon leñol ngol notoɗe liggeyankoɓe leñol notoɗe
tamponoɓe leñol notoɗe daraniɓe leñol notoɗe holliroɓe leñol hayde leñol so ala galo ala gando ala katante ngol leñol mayat haydara noon tiiɗani sona ko tiiɗa haydara yoɗani sona ko yonna ko jungo ƴettata silama kono ko lali soppata ɓeydi hunde bonde ko wonde kala mone memba metto sa mayi ñamen dawdaro pa sama seedi sile lambal herde mbugar saha fof ne jogui ko haalata yo Allah yurmo woni dawde yer basel ko sabbude saraji e calmi toon joom wuro cukalel pulle joom dalil woni Idrissa Konna Ba Hamad Demba Dar Abdourahmane Kadial Ba min beltima no fewi ɗum noon banda men sikki ala ko yewtere men Pinal e Ganndal walla pinen pindinen ɗo e Piindi TV en ardi ɗum ceerno men mawnen katante leñol haaliyanke windiyanke wittiyanke dartiyanke dartowo pawno yimɓe gueɗe ɗe jarno ko wayno aadaji ko nandi hen e tawno dillere ko gueɗe ciftinoje yimɓe gurdam mumen e sagade jammu men ha ɓa ko wayno awre puɗi magol miijugol gueeri leyɗele ɗin musibaji gonɗe aduna hande fuɗɗi ko guila hanki aada ko hunde tawrande leñol ko ɗum tagui ɓe daari woni Abou Samba Diop gueddiyanke leñol kala ɗo mbawɗa wonde yo jaam kisal wonema ko kedde waraɓe kedde mayɓe kedde gueddiyankoɓe kedde haaliyankoɓe kedde yimoɓe kedde heddiɓe baɗɗo gurdam mo fof gam ɗemgal Pulaar ha Abou Diop sa darimo quelque part cikata o sellani to banggue haqqille Allah e makko fuynude kala gueɗal aduna o buɓɓot tan Abou Diop buɓɓot tan sa teskaki tan a waɗa waɗa heɓa probléme ko guendiyankoɓe men mbayno oto murtude Diop woni hay sono yiya nanata koto ko woni e nder mum ko ene yaltina gam hollude leñol ha hoote jomum waɗi sadak gurdam mum gam leñol ngol ɗum noon somin mbimo kedde heddiɓe kanko heddinno e mabɓe kanko rewno e mabɓe kanko yadanno e mabɓe kanko wonno e mabɓe kanko arti kadi waɗi ɓe composé ko watte ɗo ko o ardi ɗum ha ɗum wawi wonde yo Allah a hebbina hono makko junno balle makko moƴƴina battane makko par ce que so wona ɗum ɗon en jahata e nokku ta jooɗi mami jooɗima a hollirta mi hollirta ala galo ala gando ala katante ala ballowo holto paɗen ɗum noon bandiraɓe étroɓe en Europe Amérique Asie Austral Moyen Orient gaare tinodiren gaare jindiren gaare kala to goto men heedi wallire ɗon kala to goto men heedi wullane ɗon kala ɓurɗoma dande wi ɗum jool dokkotiren yidde dokkotiren foddeji dokkotiren suturaji hurumaji mbawen yarude yesso ɗum woni émission meɗen fiɗen pindinen jangguinen darten tinden ko ɗum woni ko nawata en yesso ɗum woni darde nde ɗo dartede ɗo e nder Piindi TV ɗum noon bisimilla moon haala nana yesso moon amin ɓeydi juuɗe balle nana yesso moon leñol ngol kala jiɗɗo hollirde hunde walla andinde hunde walla addude hunde walla wallude hunde Piindi TV nana yesso moon par ce que ɗum ɗo woni ko yahata ɗum woni ko wallata ɗum woni ko findinta ɗum woni ko nawata leñol yesso heddo kadi aduna e ha aduna o gasata ene yaaha no haalte tawi to kaari meeɗi haalde ɗum meeɗi tan nanta haari ala gasa wadde kono hatta ko wanno ko no haale ma winde inde gurdam mon janggo so jiiya ko rolle yaw ɗum noon min mbi albarka ndimagu albarka ñeñagu albarka guendiyankoɓe leñol albarka darneɓe leñol en calmini dendagal bandiraɓe toɓe en Europe Amérique Asie Austral Moyen Orient Afrique centrale Abdoulaye Sa toon to dawlaji dendude to tawate ene Boubou Siré en calmini marina sidi maram mawɗo e jombaji o Ouley Moussa Hamadou Koumba Issa tan pende Mboyolde min calminimo depuis Paris la France ko jaam tan yiiɗa ko jaam tan sohla e leydi he yo Allah waɗa jaam e leydi he yo Allah waɗa jaam e laamu ngu yo Allah waɗa jaam e jaadigal he yo Allah waɗa jaam e pulagu yo Allah waɗa jaam Pinal e Ganndal yo Allah waɗa jaam e guendiyankoɓe men e daraniɓe leñol onon dariɓe ɗo jamma e ñalawma suba kay kikiɗe gam ligganade pulagu ɗum noon haala so heewi ñawat so haala ka ñawi koye am so selli ko gueno fewnita ɗum ko hakkillaji mon jumtuɗɗi fewnita ɗum ko yidde yaadude nde fewnita ɗum ko so neɗɗo ŋaaɓi ko ɗum ko waɗɗima baɗɗiɗo kadi ne wawi yande jaam toon jaam ga jaam to hakkude ɗo ko Mboyry Kadidi Hammadi gorko mon Abbasi Sow yo jaam Allah ñallane en yontere fo lawol gotol e oɗo saaha min beltima no fewi yo jaam Allah ñallane en bandam en